Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. فيا أيها الإخوة، ففي مثل هذه اللقاءات فليتنافس المتنافسون، فإننا نرجو الله تبارك وتعالى لكم في هذا اللقاء المبارك وفي هذه البقعة الطيبة أن تستفيدوا منها كثيرا إن شاء الله تبارك وتعالى. Haray en yetti Allah tabaraka wa ta'ala, tummbindirɗo en e ndee ɗoo nokkuure laaɓunde, tawi en tummbondiraali ɗoo si wonaa sabu ɓeydaade e kaa ɗoo diina Allah tabaraka wa ta'ala. Haray eɗen anndi ɗum ɗoo ko neema mawɗo subhanahu wa ta'ala e dow meɗen. Neema mo tawata buy no ɗalaa sugu oo ɗoo neema. E wi'e sagoore tawa mottondiral maɓɓe ngal hinaa mottondiral ngal tawata nafoore no e muuɗum. Ko wan non, si tawii mottondiraama tawi hinaa e hoore ɗoftaare Allah wonaa, haray eɗen anndi ngal ɗon mottondiral ngal nafaali. Enen non ɗen yetti Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanɗo en ngal ɗoo tummbondiral meɗen, mottondiral meɗen, accitugol laabuddaaji meɗen fof ara tummbondira e ngal ɗoo mottondiral, tawi ko yowitii ɗum e ɗoftaare Allah, haray ɗum ɗoo ko neema moolanaaɗo mo Allah subhanahu wa ta'ala neeminiri en. En tori Allah, yo Allah on nafir en ngal ɗoo mottondiral. Haray ko sifa ɗum ɗoo tigi tigi foolondirayɓe haani foolondirde e muuɗum. Sifa ɗii ɗoo, ɗee ɗoo tummbondire, ngal ɗoo mottondiral, sifa ngal ɗoo neɗɗo tigi tigi, si tawi o jogaaki nganto, o haanaa tultude sabu ɗum ɗoo. An non haray nafoore heewnde no e muuɗum. Haray mawdu'u mo mi tawri on on ko mawdu'u fuɗɗanooɗo, ɓe maaki ɗon, ɓe anndintinaynoo en no Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam naɓiraa ka Allah subhanahu wa ta'ala, haa ɓe yottoyi ton, on tuma Allah subhanahu wa ta'ala fanndii ɓe neldaari moolanaandi moole ndi ɓe neldatay. Ɓe maaki haray yewtere nden ko fewndo ɗon tolni anndintingol en ndii ɗoo neldaari mawndi ndi Allah subhanahu wa ta'ala yooɓini Nelaaɗo meɗen yo neldu en. Ɗum le ko woni ɗum ko ndee ɗoo julde. Ndee ɗoo julde, musiɓɓe julɓe, no gelorɗon non, ko kayre woni ar-ruknu thani min arkanil Islam, tugalal ɗimmal ngal e tugaale diina kan. Haray no jeyaa tigi tigi ko ɓangini martaba ndee ɗoo julde, kayre Allah subhanahu wa ta'ala farlaari nde ka leydi ga. Bal o nodditu Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam ka makko ton, o farli ton e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e mofte mun ɗen ndee ɗoo julde. Ɗum ɗoo yonii ko tindinta ɓantagol martaba ndee ɗoo julde e ɓural ndee ɗoo julde. Haray kono ɗum ɗoo e hittude e jogaade daraja e martaba, buy no ɗalaa ka julde ɗoo. Ko wan non faydu so mo wattani yiila, wonɓe juulude ɓen hannde no feccitii pecce moƴƴe. No woodi ɓe anndanɗaa hoore maa, musiɓɓe ɓe Allaahu on arsiki toppitaade julde nden no haaniri non, no tottira nde no Alla faaliraa non. No woodi woɓɓe kadi, musiɓɓe julɓe, faydu yatakasaluuna anha, hiɓe welsindoo e mayre ko heewi. Idan, imma ɓe welsindii ka juulugol julde nden, masalan, si ɓe arii ɓe darike ɓe juula, si a ndaarii ɓe juula, a ndartinike no Allah subhanahu wa taala sar'iniri non yo nde juulire, ndaaraa tawa woɗɗondiri e ɗum ɗon moƴƴa. Haray woɓɓe kadi ko nii maanaa sifori e ndee ɗoo julde. Hino ton woɓɓe kadi, faydu Allah subhanahu wa ta'ala no yamiri en en mottondir, tummondiren nokku gooto juulen ndee ɗoo julde. No wi'en juulu salaatul jamaa, tawi na nganto woodi. Hakken ko ɗum tenti e dow men hay ka hare. Ko Allah wi'i e juule taw jamaa, fa idaa kunta fiihim fa aqamta lahumu salaata faltaqum taa'ifatun minhum ma'aka. Ɗoo ko ka hare. Hay ton wi'a e waɗe jamaa juule, hakken ko tawi ɗum no tenti. Woɓɓe no wi'i kañum ɗum ɗon ko retardement moolanaaɗo woni e mum. Yahugol tumbondira e jamaa on juulida e maɓɓe, ɓe alaa tan ɗum ɗon. Faydu ko ɗum waɗi woɓɓe kaka yoni ɓe o ko ɗon ɓe juulta. Si ka place ji ɓe fermata ɓe haa ɓe juula. Idan ɓe juuldataa e jamaa on. Ko heewi kon no wawɓe non ɓen, hay ɓe juulataa fewndo juulete. An non, nde jamaa on no juula, taway kamɓe no woodi ko ɓe fewti e mum. Ino woodi woɓɓe kadi musiɓɓe julɓe ka julde. Ɓe yehii to woo ñande ɓe juulete, faydu ko ronde na ɓe ka juulirde, juule. Ñande juulete hammata ka juulirde. Woɓɓe kadi ko jumaaje ɗen tun juulirde. Ñande juma fof yahay juuloya ka juulirde, ko heddii kon juulata. An ɗo haray ko faljere moolanaande. Haray, inchallahu ta'ala, ɓay non haray naami woni waɗde mawdu on. Ustaadi meɗen ne jooɗii takko meɗen, ɗo ko findingol tun alhaali mo anndanɗaa hoore ma, julɓe ɓen no fewndi telen ma nde ɗo julde. Haray tigi tigi eɗen jonnita ceerno meɗen, inchallahu, seefu meɗen, imam meɗen, micro on, inchallahu, ɓe yewta en ko yowiti e nde ɗo julde, e nafoore ko woni e muɗum. En toraniiɓe Allah subhanahu wa ta'ala tawfiq wa taysir. Falyatafaddal shaykh mashkuran wa ma'jura. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، المعبود الحق، الذي أنزل على عبده قوله عز وجل بعد التعوذ من الشيطان الرجيم: أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، الصادق المصدوق، محمد بن عبد الله، الذي أنزل عليه قوله عز وجل: وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل، وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات، ذلك ذكرى للذاكرين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن استن بسنته واقتفى بأثره إلى يوم التناد. أما بعد، عباد الله، أحييكم بتحية الإسلام قائلا لكم جميعا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله العظيم الذي جمعنا في هذا المكان وفي هذه الليلة المباركة أن يجمعنا تحت ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله، وأن لا يجعل فينا ولا معنا ولا بيننا شقيا ولا محروما، كما نعوذ به تعالى من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم باعد بيننا وبين المعاصي والذنوب. والفتن كما باعدت بين المشرق والمغرب، إنك على كل شيء قدير. Musidɓe tedduɓe, ɓaawo yettugo subhanahu wa ta'ala, du'ano sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, toro subhanahu wa ta'ala, toro subhanahu wa ta'ala, ɗo mooɓinirɗo en e oɗo nokku. Caggal nde jantiɗen ɗeeɗo aayaaje udditorɗe no musiɓɓe men ɓe ndaɗɗirani en nii, haray, inchallahu taala, annuye on ko fii ndin ɗon neldaari ndi yewtunoɗen ɗo ñande. Woni en yewtiino hikma baaliga mo subhanahu wa ta'ala yiiti en, durusun wa ibar fil Isra wal Mi'raj, min al masjidi ila al masjid, aw min al masjidi ila al masjidi, thumma ila al masjid, min al masjidi al haram ila al masjidi al aqsa, بعد، ولم يذكر بالمسجد القاصي، وإنما الله ذكر المسجد الأقصى. Haray en yewtino ñande en fii hijra. Hikma Mawlanaaɗo subhanahu wa ta'ala yeetaaki en fii Makka, Ummul Qura. Ko yeeti en ko immorde e juulirde. Wooduno ko habba. Naɓi e juulirde ɓurnde woɗɗude, tawi woɗɗunde no ɗon, kono nden ɗon moƴƴinaaka tawa ko ɗum waɗi fii mayre jante. Woni Masjidil Haram, Masjidir Rasul sallallahu alayhi wa sallam il Madina. Kono hari nde moƴƴinaaka, ko ɗum waɗi nde jantaaka ɗon. Jooni noon Masjidil Aqsa, ɓurnde woɗɗude nde woɗɗunde ɗa. Haray en yewtino hikma seeɗa no e mum yo e watta yila. En yi'ino ko honɗum yi'uɗen maandeeji, linuriyahu min ayatina al kubra. Sallallahu alayhi wa sallama yeetoyi en ɗum, ari yeeti en, yi'oy ɗum haa gasi, ɓay ɓe tinoyi ɗum, ɓe sentike, ɓe yeeti en. Wa ma huwa ala al ghaybi bi danin. Ɓe yeeti en ɗo fof ko ɓe yi'i e banngal mo iwi ɗo yahi to, ko honɗum ɓe yi'i ton e mbaadiiji wonɗi e heɓude. Hara ɗe yetta subhanahu wa ta'ala newnanɗo en ɗum ɗon waɗi. Hannde hiɗen e nder ɗo toɓɓere wiyeteende jooni noon, on ndin neldaari ndi habbi ɗon mi habbi. Hoto la izza mesire. Hara na wonɗo ɗo di, na enen wonɓe Dakar ɓen. Jooni Dakar e kamen ɗo woni gootum, woni e suudu e salon. Ɗum iwɗo ɗo habba. Tawi gooto huɗu jooni hootude, wi'a ko mi heɓaali ko nelda goɗɗo. Jooni hay gooto taƴinaaki iwɗo ɗo nelda e ɗum. No anndi ko fii honɗum? Na yawagol fii ɓe wonɓe ɗo. Ko yaaɓe ka muuti ɓen jooni ɗuuɗi ka koɗooli. Mi yettoke ɗo, si a wi Dakar ɗo, a fottoy ɗo Amérique. So a yahi Dakar ɗo, a taway daro, walla wi'ooɓe saaro ɓe warino gerto fof. A anndi gertogal no ka hoɗo o, si goɗɗo iwi Amérique arti. On kadi ñande yaaɗa ka makko, a tawa hiraande nden ko gerto. Ko ɗum anndimi ɗo, ta hulu wi'ugol a heɓaali ko neldaa ɓe. Hara ɓe tanƴinoraama moƴƴa. Bone fayda cewɗi mun ɗin ko gootum. Yeeyo banana e gertogal fof ko eta CFA ko jeli sensirte. Kono ɓe waata wolde inde dollar walla euro. Jooni noon, haray ko toon ɓuri woɗɗude, ta hulu. Kono kala mo ɓiɗɗo mum walla siɗɗo mum walla weldiɗɗo mum woni ka ɗin ɗon senseteeɗi seeɗa heɓo busga woni wo hakkunde mo e Allah. Si o ɗo yahi, tawa kadi ko sur, tawa kadi ko laamu ngun nelani mo ton, lanɗo on nelani mo, yahi arti hakkunde ma e Allah. Haray a tanƴinaaki o neldete goɗɗum. Ɓay ɗo welduno si o yehi. Min ɗo miɗo tanƴinino nangol an tun sallallahu alayhi wa sallam seenike ton. Min haray non woodi ko haqqil an jonni, woodi ko ɓe addoyoyi. Anndumi wo mi anndaa o. Jooni noon sallallahu alayhi wa sallam neldi en, tawana Qurayshiyankooɓe tun heɓata, na suudu maɓɓe ndun tun, na leñol maɓɓe ngol tun, na ɓe ɓe wuuridi e nokku ɓen tun, na mo ɓe ɓe wuuridi e zamaanu ɓen tun, ko ittude ka ɓe seeninoo ton, ɓe sentii ɗo, haa ñande Allah roni leydi ndin, haray ɗum ɗon dendaniingal faalaaɗo heɓay. Te kadi hay fus uytataake ko heɓinoo, ɓe heɓunoo to kon, alaa uytanaade heɓuɗo ɗo. Woni ndee ɗo julde nde ɓe maakani en ɗo, ko sabu tiiɗugol fiyaake mayre waɗi, kayre na ga Nelaaɗo habbiinde Jibriilu addi. Koorka ko ga tawi Nelaaɗo. Koorka. Asakal ko ga tawi Nelaaɗo. Hajju ko ga tawi Nelaaɗo. Jihaadi e foorude ko ga tawi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Maaya tun naata, maaya tun haforane e jihaadi. Lanndataake ka kaburu kadi jara. Nelaaɗo maaki woni dannete fitna kaburu. Jooni non, kono ɗum ɗon ko ga tawi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, tawi julde nden janngini gomɗinɓe ɓen, ɗum ɗon no duwa aranoyeede nden, kono ɗum ɗo waawi wonde wo tuma julde nde woni, sina ɗum ɗum ko waata. Ɗen yetta Allah subhanahu wa ta'ala waɗanɗo en ɗum ɗo. En toro Allah yo o dandu en fitna, ko feeñi e ko suuɗi. Wallahi lawla, sinno fiiwata, sina fiiwata tan on feƴƴiran ɗum ɗo. Wata tan on feƴƴiran ɗum ɗo. Hara ko haaldaa ɗo kon sappaaka seeɗa. En haaɗayno en ren ɗon sappande. Ma zahara minha wa ma batan. Ndaare fewndo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooloto e fitna. Yeeto sahabatul kiram, fitna no woodi ka qita'il laylil muzlim. Haa ɓe aani ɓe lanni honno yaltirte. Innaha satakunu fitna. Fama al makhraju ya Rasulallah? Al makhraju kitabullahi ta'ala. Ndaari bii ɗum waɗi, miɗo imaala ko juuleten o futuro ɗo jooni. Miɗo ɗenƴodi e on ɗon fitna haa yaltumi ka juulde. La an yaghfira li, mi yaltiino ka juulde fes. Fi digingol konngol, Allahumma inna na'udhu bika min alfitani ma zahara minha wa ma batan. Ko honɗum woni ko feeñi e fitina kon? E ko honɗum woni ko suuɗii kon? E ko honɗum woni sirru moolagol moƴƴuɓe ɓen e on ɗon bone? Yo Allah dandu. Miɗo ŋalɗi, ajibtul ajaba. Miɗo anndi ko ngol ɗon konngol atta wowleede ka galleeji, ko ɗum si ɗum ɗo ngo sooƴo sooƴi ɗo, tawi no majjintini, Allahu akbar on ka juulirde. Wallahi, sinno ngol ɗon konngol no wowleede nu, no jonniteede haqqe mu'um, hara baaba wowlay, ɓeyngu wowlay, ɓiɗɗo njano on wowlay. Wallahi, si ɗon nanaynoo Sonko wano nari ɗon o ɗo jooni ni. Salu man, lande kala mo yiɗɗon. Ɓe Sonkuɓe ɗo wooki, jogi, tappi, utti, kelli, ami. Lande ɓe ko fii honɗum? Hay gooto wawɗon jaabaade alaa. Baaba o waawaa jaabaade ko ɓiɗɗo mum waɗani. Waawaa jaabaade ko ɓeyngu mum waɗani. Neene waawaa jaabaade ko ɓiɗɗo mum waɗani. Waɗuɗo on anndaa ko fii honɗum waɗani. Enen, ayyu fitnatin akbar min haadihi fitna? No woodi fitna ɓurɗo o mawnude, bi rabbikum? Tawa ɓee ɗoo fof, si tawii ma Allah goɗɗo maayi ɗo jooni e ɗii galleeji Sonkuɗi ɗo fof, janngo, fottete ka juulirde ɗo o juule. Siɓɓe makko du'ane. Wi'a yo Allah naadu o baabiraawo attuɗo ɓeyngu mum e ɓiɓɓe mum Sonki e o waqtu ɗo aljanna a tardu. Wallahi, si miɗo juule, julde am ɓeydataama e mum. La, abada, abada, abada. Ɓeydataama fus, fes, ɗum waɗi mi juulataama fes. Watul a'izza, taƴen toɓɓe ɗe ɓen ɗon haa laawol goo, inchallah, al qadim gayru al qadim. Terte. Duume e du'a o. Allahumma inna na'udhu bika min al fitan ma zahara minha wa ma batan. Wiimi yo Allah newinan en, feññinen ma zahara minha, feññinen ma batana minha, annen ko honɗum waɗi, ko zahara on atti batana on, kono noon ko batana on waɗi zahara on haɗi. Ɗum ɗo yo won ɗon taw. Haray e yetta Allah jippinɗo e o nelaaɗo makko, sallallahu alayhi wa sallam, o yamuriye yiitiiɓe yo ɓe daro e julde. Ɓe ñiiɓa e julde, li duluki shamsi ila ghasaqi layli. وقرآن الفجر. Wotol Izza, ɗum ɗo yoni, yoni. Miɗo ŋalɗi. Ko ɗum waɗi neɗɗo si tawi ma Allah ko Pulɓe Fuuta ɓe wi'ata, henndu wirtooru gertogal ko ka dumoode iwrata. Miɗo ŋalɗi o professeur jo kaafir, heefeero wowluɗo ɗo ñannden ko wowli nan ɗon mi nani. Woy mo gomɗini Alqur'aana, o gomɗina sunna. Ɗum ɗon holli o juulata. Ko Alqur'aana yeetii mo subaka ko ɗiɗi juulete. Alqur'aana yeetii mo fanaa ko nayi. Ko Alqur'aana yeetii mo hakkunde fanaa e alansara ko waqtu tanji jelu woni. Parce que aqimi salata li duluki shamsi ila ghasaqi llayli wa qur'ana al fajr. Jooni ko Alqur'aana yeetii mo ko honto waqtu fuɗɗi haaɗi. Ko Alqur'aana yeetii mo ko jelu juulete waqtuuji ɗin, ɗa ɗiɗi, ɗeeɗa nayi, ɗeeɗa tati. Kaazib, kaafir, terte fii makko. A wowleteno fii mun to wowlaama. Na ɗo, ɗo, parce que ko ka ɗum nanete si wowlaama ton, ko nanata si wowlaama kon, ɗum wowlete. Ko anndugol tun, si waɗee penaale ɗo, hiɓe ŋabbi ɓuri ɗum enen kadi, ka goɗɗo wi'ata gonɗin Alqur'aan, menen ko Alqur'aan on men gonɗini, ɗum ɗo yonii men, miɗo habbi ma, haa juula fanaa nayi. Ay, Alqur'aan wi'aali yaa juulu fanaa nayi, ko sunna wii ma ɗum. Wotol Izza, haray ɓe du'ano Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o mo jippi e mum ɗo yamiroore ɗimmere nden, aqimi salata tarafay nahar wa zulafan min al-layli, inna al-hasanati yuzhibna as-sayyi'at, inna al-hasanati yuzhibna as-sayyi'at. Miɗo ŋalɗi. Ekke ɗi galleeji ɗo, kelluɗi ɗo sonki, no juulee ka maɓɓe. Est-ce que julɓe no nder ton? Ko ɗum ŋalɗini mi. Inna al-hasanati yuzhibna as-sayyi'at. Dhalika dhikra lizakirin. Ikhwatul a'izza, julde no mawni moƴƴano, no Alfa Ahmad sapporani en ni. Ko sappagol tun fiyaake mum yonata. Ko sappotoɗen ɗo ko seeɗa rek. E mawnugol nden ɗon julde e attinooɓe en, seeɗa tun ni e me'en, e ko honɗum ɗum ɗo waɗata neɗɗo on, seeɗa ni ka ɓe ko gokkun. Heddii sakkitoode nden. Mbete ko juuluɗo o daɗi, haa kay ɓe sappanike en ɗo sa seeɗa. Te suwa seeɗa ni, seeɗa ni, e muhadara on gasa. Mbete juuluɗo o juuli. Mbete juuluɗo o juuli. Haa, d'accord. Nelaaɗo seenike addoyi kado wi'eteeɗo julde, neldi umma on fop kala julɗo. Ene, koko Nelaaɗo addunoo kon jogiɗaa, mi jogii, ɓeya jogii, ka goɗɗo e men liɓii ɗum, ƴettii goɗɗum. Ko ɗum ɗum tun woni ko ɗaɓɓeten ɗo kon. An non yonata kono e waɗa isharat sappanɗe raɓɓiɗuɗe ɗe, ka ɗum yona jon hakke. As-salatu taw, ikhwatul a'izza, suratun wa ruhun. Sura wa ruh. Fa suratuha ibadatul a'da, wa ruhuha ibadatul qalbi, wa hiya sila bayna al abdi wa rabbi. Julde ko mbaadi, kono ko ruuhu. Julde ko ɓanndu e ruuhu mari. Wano neɗɗo mariri ɓanndu e ruuhu, lanndo neɗɗo, lanndo haqqil, lanndo hellifeede. Ko honɗum jonni neɗɗo timmal? Ko ɓanndu ndu walla ko ruuhu on? Anta bir ruuhi la bil jismi insanu. Ya khadimal jismi, kam tashqa li khidmatihi, atatlubu ribha mimma fihi khusranu. A ƴetta 1000 francs sooda PMI. Wama. Moko ba itta 1000 francs sooda fenaande. Fenaande. Fenaande hewtoore ka duule to, ɗon ɗi feni ɗon hewtoya France. 1000 francs. Hersini ga hersinaaki. La ilaha. Kono ko ɓuri hersinaade ko tuma on ɗon salligi juuli kadi. Wallahi ñande julde jaɓa o goɗɗo soota, jonde julde goɗɗo jaɓa o soota PMI. Abadan. Muk, muk, muk. Ha? Faleɗa miijitaade ndaarira toon, ko julde woni jaɓaaka taw. Ko julde No mari ɓanndu, no mari ruuhu. Neɗɗo non ko ruuhu on waɗi mo neɗɗo. Wallahi hay ñuuƴi ɗin no anndi ko ruuhu waɗi mi goɗɗo. Ndaare exemple, si an faala mi waaloto ɗo ka leydi ɗo jooni, hiɗa ɗo, mi alaa ka mi waali, mi waaloo ɗo, mi lampu ɗannine, baafe ombe, mi onta hunnduko ɗo, mi ɗaanoo ɗo haa hunnduko onto. Kulloy koowo e ñemete e ñuuƴi jinnday ɗo haa bimbi. Nde subaka on hentori, wa subhi iza tanaffasa on, si a anndaa firo ngon kanko e koy anndi, a fina a yi'ataa hay gooto. Allah faami en Alqur'aana enen kadi. Allahu akbar. Yalla on en faami en Alqur'aana. Wa subhi iza tanaffasa, a yi'ataa hay kullum gootun sera ma. Waali o ko ɗon on fof, kanko haray koy anndi no mari jeyɗo waɗoowo changement. Yuliju layla bin nahar, yuliju nahara bil layl. Heddi ma an non, an kadi a fina anndo, an e ñuugi homo ɓuri valeur. Sabi aw anndo. Ɓay on fof ko immudu ɗon ko miijo ko ñaamo, haray ko on gootum. Ka, khalas. Mi waala ɗo haa ɓe miiji mo, hay kullum gootum naataali ka nowru. Seede mum, ñande kullum naati, falji, falji, dindi, majji haa naati e nowru goɗɗo e men wo, no kun aaniri, no kun yaltina, no ko on, onon o aanirta no kun yaltina. Ala haddi sawa. Oto tek. Ko feere ɗum ɓurdata. Ka kanko maayi ko warde. Woɓɓe yaha hôpital. Jara. A yahay hôpital, si a naɓay hôpital 2000, a aray mi yeeto ma ko waɗa, adda 200. Inchallah. Mok a yahata ɗum hôpital, mok fii ñuugi no naata e nowru ma. Si a addaali noon, mi acca yaha. Alaa feere. Ah, jooni noon, e nder on ɗon sifa, ikhwatul a'izza, kulloy koye dinga ɗon. Ko honɗum waɗi koye naata ka hunnduko, koye ko onti, koye naata ka kine, koye naata ka noppi? Si mi waalino ɗo min, mi ara mayɗo no maayi waaliɗa, menen ɗiɗo no mbeɗen waalori non, koye naatayno ka hunnduko mayɗo on e ka kine e ka gite, koye naatatano e ammi. Ɗum no jeyaa e hikma, sinno pinal no wooduno, mayɗo no waawa si maayi ka leydi ɗo, o ƴette, o ƴawne ka danki. Na fus. E ko toon holni kulloy koye naatta e makko. So tawi ma o walta, so tawi ma o walta. Eyo, so tawi ma o walta. Eyi, kono ko jippingol ka danki walli ka leydi, kono anndi rek. Eyi. Man ittakala ala aqlihi dalla. Ah, huunde nden, ndaaru ko ruuhu on senndindiri men. Min miɗo, ruuhu on no ga, kullu suusta naatude. Oɗa ruuhu on yahi. Idan neɗɗo ko ruuhu. Julde ko ruuhu. Na ɓanndu ndu. Ko wi'etee ɓanndu julde, suuratuha, ko wi'etee ɓanndu julde nden, ɗum ɗon ko dewal, ko memminangol tere ɗen. Ɗon ay paykun kun duuɓi 6 e kun duuɓi 4, si ko mari hakkil. E baabiraawo mo duuɓi 40, kala ɓe fotate. Paykun no anndi ko funnaange fewtete. No anndi ko juuɗe towne wicce, liɓe. Enen ɓe paykoy ɗum yiirata fiɓugol juuɗe, ɓe ƴetta juuɗe waɗa ka ɓernde, hay si ko non ɗum wondi ka naama. Kono ɗo ko ka ɓernde ɗe wonata. Ture ɓante, sujje jotte. Wallahi jooni paykoy koye duuɓi 5, koye waawi hewtaade juulde. Si ko tawi salminaama, koye anndi ko feƴƴaa ko. Ko waawata janngude koy, an tigi a faamay. Kono koye daroto seeɗa, koye waɗa darnde, koye adda fof haa gaysa. Ko ɗum ɗo wi'etee ko ibaada. Ko suura, ko suura afwan. Ɗum ɗon ko suura wi'etee, ko mbaadi ndin non. Paykun no waawi, ben makkun no waawi, soro makkun no waawi. Fof no waawi ɗum ɗon. Ɗum ko suura on non. Kono ruuhu on, ko waawata mo wo, ko jaɓuɗo jonnude ɗemngal ngal, konngol ngol wowli ngol, tawa ngol ɗon ko ka ɓernde iwri. Allahu akbar. Tawa konngol ngol ko ɗon iwri. Allahu akbar. Ndeysaan. Tawa ko ɗon konngol ngol iwri. Ko ɗon ngol iwri. Nden ɗon julde, ko wi'etee mbaadi mayre on, ko tere, dewal tere ɗen. Turo, ɓanto, moko ɓa, Allahu akbar, moko ɓa. No turo, no ɓanto, no sowno, no tuggi ɓernde, wokkude ɗen ka ɓernde hakke ko yankini. Allahu akbar, sahibu raqaba, irfa raqaba, fa ra'saka. Laysa al-khushu' fi raqaba, wa innama al-khushu' fi al-qalb. كان حذيفة يقول: اللهم إني أعوذ بك من خشوع النفاق. Allah, mi moolike ma nde heɓay min yankinaare naafiki e julde. E naafiki kadi yankino e julde. Hi, wa kayfa dhalika? An yura al badana khashi'a wal qalbu laysa bi khashi'. Hara ɓanndu ndu no uggini ɗo, ɓanndu ɗo, ɓernde nden no Grand Yoff. Tawde ɓe salminta min ɗum anno. Ruh. Ruhu on, bon, gasi. Ko wi'etee ɗum an ko dewal tere ɗen, memminagol, turo, ɓanto, jooɗo, sappo, ɓanta honndu, witta juuɗe on. Ɗum ɗon ko dewal tere ɗen non. Ɗum ɗon ko mbaadi wi'etee, ɓanndu julde. Ko wi'etee ruuhu mayre on, ko dewal ɓernde nden. Ko julde woni jokkondiral, ko jokkinirta hakkunde jiyaaɗo e jooma mum. Nanee ɗoo konnguɗi ɗin. Nde ɗa juula, mantugol ngol wo, du'aa on wo, mawningol ngol wo, fof haray an on ka nder Faatiha ma mo attorɗaa ka julde, hiɗa yanana ko jooma ma wonɗa yewtude. Iyyaaka, iyyaaka. Tawi iyyaahu dey, hannde tawi mo ɓadi ma ha. Ko sabu ñinnugol nden julde, ñinnugol nden julde ɗon, ñiiɓa e mayre. Wa fi iqamatiha min akbari alamati al-imani wa azhari ayati shukri lillahi ta'ala ala ni'amihi allati la tuhsa. Neɗɗo nde o wonata juuloowo, o ñiiɓa e julde nden. So wonaa julde, ɓe maaka ɗin ɗo jooni ko nde julde, julde tan. Ñande balon alaa, on tigi juula. Ñande jippiro alaa, on tigi juula. Ñande on tigi yehi jarni, juula. Woɓɓe ñande heɓoyaali marchandise, juula. Allahu akbar. Na nden de, ñande sino selli, juula. Na nden ɗo. Ko ñiiɓnugol julde nden, ko maande jeyaande e maandeeji gonɗinal neɗɗo. Ko jeyaa ɗum o feññini o neɗɗo ɗo, ko yettuɗo Allah e dow neema ko o neemini mo ko ni'matul aqli. Parce que mo wonaa jon haqqil farlaaka julde. Jooni non ɓay Allah an no waɗa ma haqqil. Seedee si a juulaali few no juuletee, a juuliraali no juulirtee, a juulaali ka juuletee, haray ko a yedduɗo neema, ko ɗum si Allah wi'i ɗum ɗon, "Fa waylun lil musalliina." Feetuɗo tawaaɓe kon buy. Si feetuɗo darike ɗo juuli ɗo darɗe jeenay si salmini, waɗi salminaango wooto, o jeyaaka waylun lil musalliina. Ko juuloowo nayi jon hakkil, mo anndaa ko wi'ata ka rukuu, o anndaa ka sujuudu, si sappike anndaa ko wowla. No wi'i ɓay ɗum ko sownditee, ɗum feññintaake, ko o ɗo kammana. Waylun lil musalliina. Tawi ɗo felliti, hay sonnaaɓe no firi, ƴettude Suuratul Aala, heɓi Suuratul Naasi. Alhamdulillah. Sa iwri Naasi, cortewol jeetataɓol. Ara'ayta alladhi yukadhibu bid-din, ya Rasul, e ngal inaali ko o neɗɗo wuurɗo ɗo haa heɓi hakke, heɓi galle, heɓi ɓiɓɓe, heɓi taanira, anndi no ɓeynguuri marirtee, sonnaajo anndi no wondirtee. Haa tawi haa jooni, a ngal inaali ko o yedduɗo darngal haa tawi o anndaa hay no julde juulirtee. Ɗon anndi ngol ɗon ka? Wallahi mi suuta almaami jannga ngol. Almaami jannguɗo ngol o kadi hara yaltini lan ko, hara mi hakkilki yalti ka julde. Jooni ko plainte mo portimi ka Allah on altini mi. Ko honno mi ragiroyta? Hi? Ara'ayta alladhi yukadhibu bid-din. Ay, ari no ɓaawo an ɗo fennuɓe darngal, hiɓe ɗo, hino ɓe, hino ɓe, hino. Allah hino ɓe ɗo. Hi? Allahu akbar. Ko non woni, kama anna idaa'atuha inqita'un anillahi ta'ala wa hirmanun min rahmatihi wa jazili ihsanihi. Ko non kadi mo weltinike julde yeebiinde, ɗum kadi ko dalil taƴugol hakkunde neɗɗo e jokkondirol e jooma makko, ko dalil haɗaweede neɗɗo o yurmeende Allah subhanahu wa ta'ala e dokke Allah mawnuɗe ɗen. Wa innaha la tuhallil mar wa taj'aluhu wa tujammiluhu bi makarimil akhlaq. Ko julde tun waawi cuɗude neɗɗo, na tonti dey. Neɗɗo. Watto machine jarɗo 40 000. 40 000. Darna julde. Barolla, barolla, sallallahu alaihi wasallam, Muhammad rasulullah. La ilaha illallah. On ɗon e feetuɗo ɓortiiɗo ɓe fota tek. Ka ɓe ɓurdi ko ka Allah to, Allah nanngataa feetuɗo o. Kanko hay yettugol neema mbasen on o waawaani. Wona haa Allah okkori coggu mbasen mo 40 000, a waawataa darnude julde. Woɓɓe darna yettito ɓeyngu mum kat. Allah okku sonnaaɓe ɓen baraaji. Sonnaaɓe no surri worɓe ɓen. Allahu akbar. Wowlata. Woɓɓe noon, ɓen kaari, kono on kadi wakkile yo manno ɗon. Ndaari to ɗon. Sonnaaɓe goo noon no jogii. Ko yo ɓe addu deftere ka darnaandu winndii. Ɓe wi'a e moodi maɓɓe tinnin ɓe darnaandu. Ndaari sonnaaɓe no ɗo, ko ɗum watto. Kala mo moodi mum wi'i tinndinta darnaandu, yo seeru o hoota ka makko en. Ah, woɓɓe ko ɗum waɗanta dépense. O meeɗi fottude ɗo goɗɗo no aandi fii ɓe mum waawaali darsu, hakkunde mo e Allah, onon ko. Ɓe o yii, ko fottude mum ɓanta on, ɗen aande tardete. Ko fii heɓaali dépense rek. Ka, heɓataako. De ko haarata kon dépensaaka. Ko ruuhu haarata, naa ɓanndu. No annduɗaa ɓanndu woni ta lootaaki non. Kono woni waasa o haarata mo sina say naati kaburu. Ko ruuhu pet haarata. Ruuhu. Falyanzuril insanu ila ta'amihi rek. Ɗum, ila ta'amihi. Rabbil izza. Nasalullaha al-afwa wal afiya. Ah, nde ɗo julde, ko kayre waɗata neɗɗo, ko sabu jogitagol julde nde ɗo, on tigi heɓirta toowal ka Allah subhanahu wa ta'ala. Nde cuɗa on tigi, nde cuɗira mo bi makarimil akhlaqi, jikkuuji tedduɗi, ka sidqi, wal amana, wal wafa, wal qana'a, wal hilm, wat tawadu, wal adlu, wal ihsan. Ko julde waawi waɗde goɗɗo ɗii ɗoo piiji. Honɗi? As-sidqu, goongingol. Ko julde ɗo ma goonginde. Wi'a, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Gasi. Heɓuɗaa o, faɗuɗaa o, programme on, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Qirritiɗaa, patron raɗi ma o, ɓeyngu yahi o, bolonda accitu ma o, Arrahmanir Rahim. Jonɗi sifooji ɗii ɗoo, sifaaji ɗiɗi e to wonda e makko. Kala ko mankan ma a heɓay. Si tawi ko ka banngal laamu to, faalaɗaa hulirde haa ronka rewde Allah. Maliki yawmiddin. Si tawi ko ka banngal goongugol ɗo, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alayhi khalas. Jooni non, ko julde watta goɗɗo, on tigi jogoo as-sidqu, gonɗinal. Ko goonga ko o wowli kon. Na Allah hoolorɗaa. Ko kago ɗaɓɓuɗaa ballal ka, ko ɗum seede mum, si a yaltii ka bimbi ka ma hiɗa jogii 200 francs. Hewtugol ma ka damal butiki a yii 5000 ka waali. Ko hottirtaa ɗi, ko ya toroyo Allahu on hollite jom majji, wata mo jonnitata hoccuɗi. Na wi ko Allah fayiɗa e mum. Ko goonga. Allah yaltu 5000, ara ko 200 ma. Allahu akbar. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. As-sidqu. Wal amana. Julde waɗa on tigi jom hoolaare. Sey halfina goɗɗo mbuuɗi no ɗi waɗi non hettiraaɗi mo. Ɗin kay. Seeki ɗiɗi no seeki ka seeki no, ñobbinoɗi no ñobbi ka ñobbino. Kesi ɗi no hesi ɗi. Sina ko nguleyni memi. Julde rek. Julde rek. Wal wafa. E hunnugol. Fii on ɗum, ɗa haldunoo e salliijo on, si wakutu hewti yo anndintide nani, wiiɗa, o wii awa, wakutu hewti ɗum salli yo awa hewti. On ɗum, ɗuma, on ɗum, julde nden e malal ngal, accida kala ko wonnoɗaa. Wafa. A nootaako noddaandu ka juulirde, an, a fellitiɗa, kala mo nootaaki noddinaandu, ko yo salli noddi mo kon, a yanana en haldata jaɓa. Mo, ɗum ta tampu meere. Ɗum koye jooni heewa haalde, parce que na no wonde ɓe wuti yimɓe ɓen. Ko hoore an taw. Ko ɗum watta mi haalda e maɓɓe yimɓe. Ko waɗan firtu, ɓay miɗo anndi. Wallahi al-azim. Kala mo hunnaali ko haalde e Allah, haa ɗaɓɓi anndintinoowo, Ala Bilal en ko mo. Bilal, Bilal Dakar. O wi kala wonan Allah, Allah wonanay mo ka. E yelotoɓe aljanna ɗum goɗɗo. Kana lillahi kana Allahu lahu. Naam. Gasi. Ka sidiki wal amana. Wal wafa e wonugol. Wal qanaa e yondinaare. Ko julde, ay, Alfa Amadi yekke ma ɗo jooni koy. Mo ala qanaa, o fermata place o juuloya. Kay, 8 heures, 9 heures, 10 heures, 11 heures, midi, 1 heure 30. Kala ɗa dari, ɗa habbi tama, tama. Aɗa wi no masude, a yettude Allah. Malaika wi, mi annda jooni ko goonga, ko Allah yettata. Allahu akbar. Sali wi, Allahu akbar. Allah ɓuri mawnude place ma o. Ɓuri mawnude tama o. Ɓuri mawnude marchandise laɓaɗo. Ɓuri mawnu, kanko tun woni mawnuɗo. Ay, ɓuri fof si mawɓiɗina fof kanko ɓuri. Wi ko kanko tun woni mawnuɗo. Fof ɗo. Ndeysaan. Na. Gasi. Anndu to jooni, ɓe wi en wiyete qanaa kon, ko julde jannata ɗum goɗɗo. Ferma place on, yaha juuloya. No ɓe maakiri ni, ɓay si a miijitaaki ferma place on juuloya, ñande goo woɓɓe ferma place o yaha juuloya. Ke ala, jannginte alqanaa, yondinaade. Gay makko ɓano, he o iwti juuloygo, e minen ɗo, wallahi, meɗen ɗumanni ɗo. Waɗi on no. Wole hakkunde am bi rabbikum, waɗi on no. Min koye mo etike woli ɗum. An min no, na wonde bonuneeɗi. Kono ko Pulaar woni, ko il faut kadi ko wollanmi haa laaɓa. Miɗo waɗi on no. Ha, wallahi al-azim, a ɗeɗi noon. A meeɗa ala wiide ɗum, ronka firtude tiniya. Na, non, fusken. Na, borre de, parce que en dake ɓe nani udditi haala kan. Ka. A wi meɗen, meɗen. Ni. Na kesi on kadi mi ittete mum abadan. Ko a yeeto lan, ko waɗɗon ko. Mi ndaara si ko ko rentete, mi rente. Sabu Luqmanul Hakim ko noon heɓirno hikma. Ko ka majjuɓe ɓen, kala ko yiɓe waɗa o rento. In kay, Luqman, ko kala ko e majjuɗo no waɗa o annda wattaake. O renti haa Allah waɗani mo casier on, tampon, jonni mo ijaza, licence, wa laqad atayna Luqmana al-hikmata. Kay. Anndi, anndu tun o ko waɗi kon, na annduɗo waɗi, rentoɗa ɗum ɗon. Kala a fowti. Julde anndina goɗɗo qanaa. Anndina goɗɗo alhilmu, neweende. Ya akhi, neweende. Honɗum? Si a yehi ka juulirde, hatta no yiɗa. Fatal izza abda'u bi nafsi awwalan. Waɗon doyi ka yaltugol. Ani julde salminaama ɗo. Wallahi a darike si a wattanii la, a tawi woɓɓe ɗo si tawi ko waaɓe wa min. Hara julde nden ko heɓunoo ko baraaji 10 pet. Ko ka yaltugol, yimɓe ɗiɗo ƴettata ɗi, o woota, sifru yiyata. Ɗum kay. O buɓɓoto ɓeeɗo, o yaaɓa ɓeeɗa, lanni. Mo ɓe ƴetta ɗi. Kono yo Allah tawni janngo kadi. Lanni. Mais si juulaama kadi, honno hawjuɗaa yaltugol? Jara waɗa tik. Alhamdulillah. Naskurullah ala. Nde wonde ɓe weltanto Allah ɓay meɗen fanɗi. Ani men suuta, ani fanɗuɗo suuta ɓiɗɗondireede. Alhamdulillahi ala zalik. E mbiyaade men buɓɓi kadi goɗɗo muusaama. Alhamdulillah ala zalik. Hal ta'lamu inna zalika min an-ni'am? Ɓe mari ɗo e Pulaar. Yo toroɗen Allah timma. Mbeɗen anndi ɗum ko neema. Kono noon, ko Pulaar wona e waɗeede, yo Allah newna en ɗum waɗira. Siganama en jonna, ɓe jonna ndar ɓe saata si arte ga, si arte ga. Naam, inchallah. Haray julde nden anndira on tigi alhilmu, waɗugol doyi, goɗɗo wuggoo tun. Faale ɗa yiwde paɗe ma ɗe, kala ɓurɗo ma lan juutude yowi ɗum paɗe mum, honno waɗay min ni? Wiya mi ɗaara jolkun kale mi wallina. Hilmu. Husnu. Wa tawadu'u, e yankinaade, honno e darike ka sappewol, pay kun toso kun. Tawa Oustaz Alpha Ahmadou ɗo. Oustaz en ndire moƴƴo nani. E wiya wallahi, ɗum pay kun ɗo ko nelaaɗo maakuno yo mi waɗir ni jaka faayuni. Allah yoɓu kun ka moƴƴi. Allahu Akbar. Tawaadu. Man tawaada'a lillahi rafa'ahu Allah. Neɗɗo koye wa ƴulɓu yiite. Salo waade wa curki. Yiite ngen noon ko wiimi naa ka wulgol, ko ka nafugol. Ani curki ko ɗuuɗi o, ko ɗuuɗi. Na haa wulna ndiyam, na haa ɗowa. Ka. Kono giitum ɗum si ɗum fanɗi, inchallah, si débrouillama, wifaama, ɗum huɓɓi, ko wulna e ndiyam, ɗum wulna e ataya, no gasa, ɗum defa kadi ni. Nen. Wal adlu, on tigi nunɗa, ekkito julde nden. Si ekkintira on tigi nunɗal, al adlu. Nunɗal, nunɗal kay. Sabu ko hawjuɗa wo, ko hawjuɗa. A nunɗa e hakkunde ma e Allah, yo Allah dandu mo ko ba daraade, wiya Allahu Akbar, suwnito, tawa annda ko woni e wowlude. Julde hende goɗɗo e ɗum. Sabu nde o waɗiri ɗum laabi ɗiɗi tati, he, o wiya, he, ɓay ɗum ɗo noon ko yoɓoytee ɗum. Ɗan anndi ka yoɓoytee toon kañum ko yo yeeɓe, si yoɓe. Ii, kay, laakira ko nii de, hino. Haa umu qra'u kitabiya. Kala wiiɗo ɗum o daɗi. Kono suuɗuɗo o, o yahi yiite. Suutaake. Ko de duwaña ɗum di. Foorode alaa e diina. Alaa. Fas'al man arsalna min qablika. He, Allah daali Nelaaɗo lanndo, lanndo, lanndo. Lanndo faala ɗon. Goɗɗo no yaada e mi anndaa ɗo. Hara ko hono hatta ko mo jogiɗa haa mayɗa a anndaa, a lanndaay. Ka. Wal ihsanu, julde anndinay goɗɗo moƴƴigol. Moƴƴingol. Nde wonde tawa ɗa wawno daraade yanña koyɗe ɗen, o ɗo waɗa ɗum, faaɗina koyɗe ma ɗen haa gasa, si yamira o ɗa yo faaɗin, fii yo ɓee ɗo heɓu ka naata. Min al ihsan. Wa tuwajjihuhu ila Allahi wahdahu. Julde huccintinay neɗɗo e Allah tun. Ko ɗum si wiya Allahu Akbar, yeeɓa juuɗe. A jogaaki huunde. Wiya Allah, no ɓe juuɗe ɗe wa'i ni, tagoore nde yii, an hiɗa renti ɓernde nde fus alaa to si wonaa an. Fewno ɗiɗo minitaaji. Ɗo minitaaji, raɓɓi ɗum. Fa tashkura, fa tukthira muraqabatuhu ta'ala, on tuma hebbinora aynitagol hakkunde ma e Allah subhanahu wa ta'ala. Julde nden, kañum waɗanay ɗum ɗon neɗɗo on ikhwatul a'izza, haray ɗum ɗon ko sappande raɓɓe ɗum nde, faala e nden ɗon julde. Naam. Julde nden, si wowtini ɗum ɗa neɗɗo, wa tuzakki nafsahu, wa tazki nafsahu, fa yabta'idu anil kadhibi wal khiyana. Julde laɓɓinay neɗɗo, o reeno e fenaande e janfa. Wallahi al azim, wiiɗo Allahu akbar, haa wi assalamu aleykum. Mi innaali dey e nder ɗeere ɗiɗi, e nder, yeeso ɗeere ɗiɗi, kono e nder ɗeere ɗiɗi fenaande alaa kayita ɗum. Ene, mi anndaa si ɗo watta ni yiɗa no mi wattira ni yiɗa, miɗo nganndi. Ko o yii no sunna jonniri ɗi waktuuji non. Ndaare eereeji ɗi no yaari non. O anndi hakkunde subaka e fanaa, ko ɗon ɓuri juutude. Parce que ɗon goɗɗo no mari ko sokolira, alana fenugol. Fenaande heƴataa ɗon. Nunɗu. Nunɗu daɗa. Nunɗu daɗa. Yeeyu nunɗa. Golla nunɗa. Rondoɗa nunɗa. Wona ka biro ma nunɗa. Tefa nunɗa. Kala ko gollata ko nunɗu. Hakkunde ma e Allah, hakkunde ma e jeyaaɓe Allah ɓen, hunna ahdi on, waɗa ko haalda kon. Fana tawe e jam. Hakkunde fana alansara ɗuuɗa. Ko juulugol, ñaama, walla ñaama juula, jannga fowto. Ii kay. Fii waalaaɓe yoɓeede laakira, tawa kadi suuɗa ɓe, tawa suuɗa ɓe wowlumi. Ɗum woni programme mum ko noon. Ono ndiri. Walla fowto, ko yeeyo ɓe, ene yeeyo ɓe wimɓe. Si ko janngooɓe ɓen ko fowtagol, juula, ñaama. Walla juula, walla ñaama, juula, fowto, immo jannga. Lanto no Oustaz e Alpha Amadou ɓe kamɓe anndi kon ɗum régli. Min ko ɗum ɗa anndumi, ko banngal ngeygu ɗa. Taw. Ay, julde nde waɗay on tigi, woɗɗintina mo janfa, woɗɗintina mo bone, woɗɗintina mo hoɗugol, woɗɗintina mo mawnintinaare. On tuma neɗɗo on townitanoo bewre, tawa ɗa hersi bewgol e jaggitugol. Ɗa hersi ɗum, moƴƴo ba, juuloowo, hiɗa hersi juulugol ka juulirde, rewtana pake Malboro on ka paɗe. Ye. Hertinaaki. Jannina min ya juuloya, arta huɓɓina. Lanndi hoore maa ko a woni hombo. Si en hewtayno. Julde nden haɗa e ɗum ɗon. Subhanahu wa ta'ala no yetti e ɗum ɗon. Seede ɗiɗo, julde nden haɗay ɗiɗo, ko Allah yetti en son jokki Suratul Ankabut, aya 45. Subhanahu wa ta'ala no yetti e ɗon, "Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Wala dhikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un." Si a jokki ɗon, Allah wi'a, "Inna salata", no julde nden, honde nde Nelaaɗo addoy nden. Allah daali julde nde fanndimi Nelaaɗo nden. Janngo ɓee ɗo, kala ko ɓe janngoɓe, ɓe anndi nafoore alif e laamu. Fay ɓe no anndi ɗum. Fay ɓe no anndi ɗum. A nafoore alif e laamu. Inna salata. Inna on hiɓe anndi kadi ko honɗum nafa. Pellet sikke ala no julde nden. Allah daali julde nde jonnumi Nelaaɗo yo naɓan on nden. Wi'en hini, nden ɗon, tanha anil fahsha'i wal munkar. Lande mawɓe ɓen ko honɗum wiyetee fahsha? Ko kala ko goɗɗo nanata rutta junngo ka hunnduko tamako. Wi'a sikkaano kaari waɗay ɗum. Han ɗum kilo, o uyta genna liiba. La ilaha. Nanɗa. Rutti ruttinoɗaa ka makko yaha ara, haa ñande o filliti no wujjirta ndiyam. On aade tawi si kupaali tiyo on bon, baransil on bon, ɗumanni bon, ɗumanni, haray no ɗumanni. Kupuɗaa tiyo on, wujjuɗaa ndiyam, ɗa sikka ko on wujjuɗaa ɗam. Wiyee to fewndo e nden. Si tawii ko Gine waɗi, haray ko kala neɗɗo wonɗo ka leydi, hiɗa ñawli mo coggu ndiyam. Yawmal qiyama. Sardu. Sardu. Julde nden, Allah daali julde nde fanndimi Nelaaɗo naɓora e an ton nde wi'en hii. Ko nden haɗata alfahsha wal munkar. Haɗay ko boni, haɗay pankare, kala ko anndaa hoore maa. Yeeso ton no waɗanaa keerol, sari'a ko waɗata mo waɗi. Maa ɗum, sey si keerol ngol alaa e marsude, kono non on tigi si anndiraama ɗum o hersay, ko ɗum wiyetee alfahsha. Ɗaɓɓiɗine pot. Eyi, ɗaɓɓiɗine naam. Wal munkari e ko añaa. الصلاة الكاملة، إخوة الأعزاء، المبنية على الخشوع والخضوع تنير القلب وتهذب النفس وتعلم العبد آداب العبودية وواجبات الربوبية لله تعالى. Julde wi'eteende ko julde timmunde nden, julde timmunde, moƴƴunde, mahiinde e yankinaare, mahii e joltugol, nden ɗon nde jalbinay ɓernde joom mayre. Kono julɗo no miiji bone tun. Sabu mum naa oɗo heɓu welo. Sabu mum naa oɗo heɓu suudu paali. Sabu mum naa mbeya oɗo rimu. Sabu mum naa leggal o. An kadi a ɓooyi tampude kono a meeɗaa juulude. Na noon a wakkilorɗaa daragol. An ko suura marɗaa na ruuhu. Nange dey, julde ko ɗiɗi, ko suuratun wa ruuhun. Ibada badaniya wa ibada qalbiya. Ɗum julde man. Naam. Ko ɗum waɗi nde ɗo julde, nde anndinay neɗɗo on, nde elta fittaandu makko, nde anndina jiyaaɗo ko honno o ne'oranta dewal Allaahu on, e ko honɗum waɗɗii mo hakkunde makko e reweteeɗo on. Watul izza, julde il faut anndina ɗum goɗɗo de. Subhanahu wa ta'ala yamiri ɗum ɗo annabaaɓe ɓen artinooɓe e nelaaɓe. Si en ndaari masalan wano, ko ɗum waɗi fii ngal ɗo dewal timmungal wi'eteengal julde, ndaare Ibrahima alayhi salam, wata on aama. Ndaare annabi Ibrahim e suuratuwol inneteengol kadi Ibrahima ngol, innitiraangol mo ngol. Hara on aamaali, ay aaya on haray no juuti moƴƴa. Jokkoyon aayaaje ɗen haa yiiton, inchallahu ta'ala, ko subhanahu wa ta'ala yeeti en ko honɗum annabi Ibrahima honnirnoo ɓeynguure mum go'o e o nokku wi'eteeɗo Makka hannde. Ko fii honɗum? Oɗo aani miɗo jannga mo, si mi hawri e makko nde wonde, si miɗo janngude mo, haray miɗo miiji ko honno ñentiniraymi min taw Annabi Ibrahima e oɗo foyno. Hara ko a heɓu ɓeynguure, wonɗaa ɗon, a alaa ɗon, ɓe juulay waqutuuji ɗin fewndo majji. Ɓe wa'ataa wa ɓee ɓe nanɗen no wooka ɗon. Ɓay ɗum ɗo ko waqutu ndi. Te inchallah. No waɗɗii kala annduɗo jokkondirteeɗo ka o waɗa tanbih, o yeetoo ɓe, ɓe wattan ɗum ɗo yila. Oɗo ɗon sikka ko meere ɓe salori julɗo goonga heɓa place ka parlement, assemblée. Julɗo goonga sino toon, goɗɗo suusno waɗde ɗum e futuro. Non. Ko 11 heures bimbi jippino waɗayno. Walla fii ɗum coupé ma. Tawno julɗo no toon wiimi goonga. Goonga dey. Yo. Naam. Ɗo, subhanahu wa ta'ala yeetike Annabi Ibrahima, nde ƴetti o ɗo sonnaajo mum, neene Ismaila. Honno e o nokku ɗon e yamiroore Allahu on, ɓayri to hino juuleede, kanko e ɓeyngu makko e Saarata, awa, ɓe wondi, ɓe gondi, ɓe hiɓe juulude, Luutu en no juulude, hiɓe ton. O ɗo o addi mo ɗo, o ɗo kadi no naafi, o woni ga Allahu akbar. Yo Allah yurme suka musiɓɓe men heɓuɓe visa, ɓe waɗa barke e visaaji ɗin. Yoɓa ɓe ko moƴƴi. Hara ko ɓe ittirta ɓeynguuli maɓɓe ɗin ka fulawa, ɓe adda ɓe ka saare, naafiyo ɓe joɗɗinɓe ɗum tun, kamɓe kadi woohiɓe ka saare. O, ko ɓe addiri ɓe ɗon, ko fii yo ɓe waɗu ko Annabi Ibrahima tori ɗo jooni ko. Kono si a jarribaama haa worɓe ɓen koy no anndi ko waɗani, kono rewɓe ɓen sinaa mo Allah yurma anndaa ko waɗe ganaa ɗum. Yahay ka saare, yahay ka ɓe nuwana ka saare ton. Ndaara ko honɗum tawata ka salon. Koya mooɓu koyɗe ɗe woɓɓe ɓen si heɓaano feƴƴira hakkunde fauteuilje ɗe. Winkiniiɗo luɓe lan ɗo tapi juulirɗo, ndaara si mo mari. Télévision no ton, fauteuilje no ton, taabal no ton, kaasiji porto no ton, plateau e porto. Kala ko gollirtee, ko moodi makko e amen ngal ko ɗum no wi o soodu sugu ɗum kan kadi. O woni gootum, o yano Amérique, o yano Nakiri. Nakiri Amérique. Ɓe ɗaynindira ɗo. Allahu akbar. Allah yurme enen kadi. Jooni noon, lanndi o tapi hum ka juuletee, ndaara si o jonnete, sinaa mo Allah yurma. Lanndo mo rek, wi, acca hakkille o mi ɗon tapi. Juula ɗo darɗe ɗi. Wala, mi ɗo, luɓan, بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده. E luɓan ɗon kaamilu mi ndaara, mi falji ɗo, ndaara so yaltine kaamilu. Min naali alaa ko ɓe hawru, ɓe woni mi hawraali ɗum min. Islam noon, siyasa politique Islam jaɓata o wula innde kaari e kaari, kono noon ɓe mi hawri ɓen, hay gooto ɗum ɗon kaamilu alaa, te mi luɓike. Ikhwatul a'izza, subhanahu wa ta'ala yetti fi Annabi Ibrahim, nde o honni ɓee ɗo ɓeynguure makko, ka o tanƴini wonay haa si o sento ɗon, ko to o ɓuri ñiiɓude, sabu ko ton da'awa on ɓuri wonde. O adduno oɗo déclaration, o tori wawɗo on. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع، غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة. Allah, mi addi ɓee ɗo ɗo, mi fuɗɗori ñaametee on. Taw hollugol ma awa, min e aroyooɓe ɓe naamen gootum. Julɗo hulɓinirteeɗo ta heɓu ɓiɓɓe, sabu heɓataa ko o ñaama. Min ka addumi ɗo ɓe ko e بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة. Ɗum fof ko fii yo ɓe ñiiɓu e julde, ko ɗum soɓranmi ɓe quartier, ka anndaa hoore ma juulirde nden no ɓattii ɗon, ɗon école ka janngetee ɗon no ɓattii ɗon, mi yoɓana ɓe kadi par lewru, yo ɓe janngu, miɗo Amérique ɓe to, yo ɓe janngu. Yo ɓe lanndo kadi, Oustaz, ko haa honde tuma sonnaajo waawi habbaade moodi mum, tawa si feƴƴii ɗo o yedday Allah. Tanƴini. Yo Allah yoɓan en, yo Allah yoɓana musiɓɓe lanndiiɓe lanndal ngal, ɓen tawa e ngal hewtoyi kamɓe on. Ikhwatul a'izza, Harana jammaɓe ɓe. Masalan, neɗɗo, si ɓe landike on, ete laɓɓi non de, landi ko darsu. Nanondiri. Ɓe landoto ya laɓɓe ko moƴƴi, ɓe moƴƴi ha. Landoto. Ɓe nelda mbuuɗi ɓe landoto. No mo neldida mbuuɗi landaki, haray to Allah waɗu arsike an on e junngo makko. Allah wi o yejjita. Naam. Subhanahu wa ta'ala yeeti en Ibrahima alayhi salam maaki, "Rabbana liyuqimu salat." Annabi Ibrahim. Dokke to tan Ibrahima 36, aya 36. E an suura ɗon kadi, Annabi Ibrahima maaki goɗɗum o yeeso ɗon. Ka gaynitode toon ɗum, "Rabbana ij'alni," afwan, "Rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a'i." Jooma am, waɗan min e ɓeynguure an nde mi wondi gaa nden Irak, nde mi wondi Palestine ɗo, e ɓe wonɓe Makka to ɓen, waɗu min e maɓɓe fof, muqima salati, waɗan ɗum, wa min zurriyati. Rabbana taqabbal du'a, Allah jaɓanan oɗo du'a, arsike on fankanoma to. Ɗum ɗo ko Ibrahima alayhi salam. Subhanahu wa ta'ala yeeti en du'a on jaabino. Telen on ɗo, ka ɓiɗɗo on. Ka jayi suratu Maryam, aya 55. "واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا." صادق الوعد. Goonginooɗo e haaldigal. Seede mu'um, julde nden himo wattini ka programme. Himo watti ɗum ɗon ka programme. "وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا." Ismaila hari, "يأمر أهله بالصلاة والزكاة." يأمرهم بمعنى يعلمهم. Yamirgol ngol, hara e majjinaade fiiloygol dey. Ƴetta ɗo, anndi enen programme men on. Ɗo hay sa ɓanni ñaamete hara lamɗam welaani to moƴƴa, ɓutta lamɗam ɗam jogo wayla ka nano. Tama. Ikay. A goɗɗo ya ɓeygum a juuli. Juulaani. Imo juula, awa ɗo min ɗo so a juulaani, awa ɗo, awa. Hiɗo anndi, men kirin no ga. Menen min hawra ɗo e kirinji wonde, kemmude ɗe huɓɓata, woɓɓe wiya ɗe ko leɗɗe teli. Est-ce que hara ɗum no woori ko leɗɗe teli? Kono ɓay no annda leɗɗe teli ɗen kamen to heewa huɓɓude sina wifa, si a hawri ɗo e kembude, sikka ko ɗen kembude kadi. No waawi wonde ko leɗɗe goɗɗe goo kadi. Ka, an si tawi hakkunde mo e Allah, fuurne wifeteeɗo ko sagginɗa lowol haa e troisième. Kala hawruɗo e kiri, min, kembu wifeteeɗe tun, ko baraada ɗiɗi hawrata, min e yidde en ataya. A won salaani tati. Adi kala hay burgitude goɗɗo puusugol, mo ala moteur, subaka ko ya puusu mo. Fana puusa, alansara puusa. A ɓe watte ki tawi de a luko batterie walla, na batterie sofre ɓen ɗo, batterie na jooni watta ma luyreede 1000 francs. Na no woodi ka? A gasi. Ko puusugol ngol yimɓe ɓen aami. An sa yi ɓeyngu ma soɗo ko a juuli. Juula. Moteur ala. A anndinay mo ko wongo o juulanta. Kana ya'muru ahlahu bis salat. Ɓerte ɗum ɗon. Subhanahu wa ta'ala yeeti en ɗum ɗo ko Ismaila ni. Baabe makko torike to Ibrahima. Wa, ɗo du'a walla jaabike walla jaabaaki? A gasi. Parce que Allah seedike. Kana ya'muru ahlahu bis salati. Baabe makko o torino to, "Rabbi ij'alni muqima salati wa min zurriyati." E goɗɗo no hayla o, hirɓilɗo mari ɗa ɓiɗɗo. Allah ila mondiɗa e goɗɗo. Debbo arano. Hi, juulo. Jaɓaali juulo. Jaɓaali. Ɗum ko goonga, no. Na goonga. Te miɗo nakorani gorko gooto jaɓoowo ɗum ɗon. Hara ka o salino juulde, o jaɓaali defude kadi. Sini ɓuri nde ƴoyre ɗum suyti. Goɗɗo ƴoƴa holla Allah ƴoyre. Jaro mokko ma fewta funnaange memmina to ni. Allahu akbar. Memmina to ni sowndo, sowndo, sowndo. Yo tori, karamokooɓe, yo ɓe suɓu corteeji goɗɗi ɗi ɓe firana woɓɓe ɓen. Suratu Tariq en. Yawma tubla sarair. Fira e Pulaar ko yara ko Pulaar, na si ko mi firata ko. Anndi min ko mi wonta ɗo konko ina Pulaar ni ko yuɓɓindira ɗum tun, no wiya to. Yuɓɓindira ɗum. Yawma tubula sarairu. Ñande ko sownete ka julde kon wowloya dow. Ay ko julde maɗa ɗin. Na ko woda o yeeyete. Woodi o. Tubula sarairu. Umar tubula sarairu. Ɓe sadi sonna ɓe yalata ko mo. Ñande miɗo waɗa ɓe findingol, wimi, sonnaajo si darni no moƴƴi, si darnano mo. Ɓe wi kede menen de meɗe wakkili janno men darnano ɗum. Nani ko ɗum ɓuri garanti, edi juulugol darnade. Ko gonga kay. Par ce que on de juuli darnano, wa e hewta ɗum o yicca juɗɗen, o wi Allahu Akbar, hay o anniyaaki ka. Si o darni bete o andita ɗengal ngal wi ay awa ɓernde, ɓernde nde wi a naam, awa kadi qamati salat. Dotte ko ɓernde woni président, kono premier ministre andinay président o, awa kadi qamati salat ka. Ah, gasi. Ma husno. Oɗon sonna ɓen ko moƴƴi. Yoɓora waɗoɓe dépense, wulaali dépense, sonnaɓe woni ga ha janngi. Yoɓa sonnaɓe kadi ɓe landata ko ko ala, ha wawi wonde ga no janngira ɓe. Ɓe moƴƴi de. Ko ɗum rek. Ɗum rek. No toɓɓere nde no to. Honno heɓirta suudu malano? Ɗon toɓɓere nde woni naam. Naam. Ko e nden ɗon julde, subhanahu wa ta'ala yeeti en hakkunde e Musa alayhi salam, fewndo o noddi mo, o andini mo ko kanko woni Allah ha gasi. "Innani ana Allahu la ilaha illa ana, fa'budni wa aqimis salata li dhikri." Kay. Si a andi Allah, ko ya rew Allahu on, tiiɗinoɗa ñiiɓugol e julde. Aɗa noon kadi ko Allah wonɗa e anditude ka ɓernde, janto ka ɗengal. Na tuggordu waalindu yeeso ɗa ndu. Ndun ɗon programme mayru ko feere. Hewtaaki. Ko tawi landaɗa fi mayru, ko tawi wawɗa ñiiɓude e julde, si wawa jeyde butiki, jeeya magasin, jeeya oto, jeeya galle. Par ce que ko ɓay Muusa ñiiɓi e nde ɗo julde, Allah daalin ma tilka bi yaminika ya Muusa. Sina ɗum wara ko ɗum a jeeyi ma koy, us a jeeya kam. Kala ko haɗuma julde, haɗa kañum jeeyi ma. Kala ko haɗuma juulude, waɗude fewndo juulete ɗon, haɗa ko kañum jeeyi ma. Wat here, subhanallah, ya salam. Haray, haray kañum jeeyi ma. Gaynitore ɗum ɗo, gasi, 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 gasi. Ɗum ɗo haray, subhanahu wa ta'ala yamiri patron juulooɓe ɓe. Kay, kadi si yeeti en ɗum noon de. Sirru ittugol Nelaaɗo Masjidil Haram, naɓa Masjidil Aqsa, ɓe juula ɗon darɗe ɗiɗi ɗen, no woodi ko faandino. Ɗum si Lahdari, jon Lahdari maaka ko Imamil Mursalin, Khatiman Nabiyina wa Imamil Mursalin. Nelaaɗo almike nelaaɓe, min naari ko ɓalli ɗin de. Nelaaɗo juulu ruuhuji maɓɓe ɗin juuli, d'accord, ɓe d'accord e ɗum ɗon. Kono julde nden kadi, nde Nelaaɗo iwri ko asamaan, ko atti weeɓitande nde, ko weeɓitande nde Muusa. Holno jooma fanndi ma Muusa no anndi? Goɗɗo yaata haa waka pee ka Allah, lanɗo lamɓe ɓen on artira juuɗe men. Ah, Nelaaɗo ma o fanndi kelan goɗɗum no wiyee waɓutu julde harana sifa ndeya. Darɗe ɗiɗi bimbi, darɗe ɗiɗi kiikiiɗe. Jelu, ɗuuɗa Nelaaɗo ma ɓura 50. Yahe image on julɓe hakkunde mo e ala darɗe 50, hara ko ɗum fawanoomi fawa ɗo. Huunde wootere nde darorayno ɗen ɗe. Hara wiyama kala juuluɗo ɗen ɗe ñande ko yeeyi wo o jarnay. Ɗon en juulay. En anndi ɗum enen kadi moodi. Nelaaɗo hutinoke e neeɓi hare en araali. Cheikh Alpha Amadou, ñande Nelaaɗo maaki hadis o no juuti. Sinno ɓe arataano julde jama, annduno ñande ɓe ari o, ɓe heɓayno ƴi'al fayngal ka juulirde. Ɗum tan ɓe fof ɓe arayno. Na goonga? Wallahi Gine no woodi. Ka men ɗo, ka men ɗo. Woɓɓe si a yiɓe ka juulirde, haray ta hawdi ñiiri no ɗon. Anndi. Ɗum ko ɗum ko, anndi. Wallahi adi, woɓɓe ari ka juulirde to hara ñiiri no ɗon. Kono kadi ɗon anndi ɗum, hay so maakaali. Kono mi wowlay, anndi. Hewtuɓe marko, maakol ɓen, taɓe maako. Moƴƴaɗo kono mene wowloɓe, mi wowlay, sikki ala. Ala, ala. Idan, watal aizza, nde ɗo julde, Allah subhanahu wa ta'ala yamiri patron on, en jangino nane aya ɗen, "Aqimi salata tarafay nahar wa zulafan min al-layli, innal hasanati yuzhibna sayyi'at." Subhanahu wa ta'ala yamiri Mofte o Nelaaɗo ɗe woni enen. Enen. Honɗum Allahu yamiri en? Juulugol ngol e ko honno waɗirte? Ndaare nunɗal, yurmeende Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, si Allah waɗuno nunɗal ngal, waɗana en haqqilɗi marɗen, o yamirayno en tun, o terto en ka. Kono o yamiri en, o yeeti en no waɗirten. Fii wata en manki. Honɗum? حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Suratul Baqara. Allah daali, ñiiɓee e julde, reenee, haafizu. Yo Allah newnan en, tammen on, inchallah ta'ala, laawol go'o, waɗanon mi hondu ɗo. Ɗo addi noon na lewru mum ndu ni, kono ko ndu lewru korka ndu woni arde ɗo, affaire ɗi naatondiri rek. Reenee e juulɗe ɗen, waktuuji ɗi. Jooni noon, ko woni e al muhafaza ala salawat? Ko ɗum ɗon ɗaɓɓitete. Wa salatil wusta, wa qumu lillahi qanitin. Juulo, haɗa aɗa wondi e oɗo sina, e oɗo wiida, e oɗo tampon, wi'eteeɗo al qunutu. Haɗa na oya masuwa kaɗa de. Wa qumu lillahi qanitina. Haray eɗen en yewtike en ɗo de. E hari ko ɗen heddono toɓɓe ɗiɗi. E julde nde, est-ce que kala juuluɗo juuli? Ko lanndal no. Mbete kala juuluɗo juuli? Ko lanndal no. Parce que woɓɓe no naɓi marchandise wi'eteeɗo julde on ka Allah, Allah wi'i ko haɗi jaɓa mo, hari o yoɓiiɓe mo aduna ga. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Lanni. Idha qamu ila salati qamu kusala. Yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Muzabzabina bayna dhalika. La ila haula wa la ila haula. Haray, inchallahu taala, ɓe mari ɗum ɗo. Toɓɓere ɗimmere nden, tammere nde gaynotoɗen e nden, ko est-ce que ko nde ɗo julde Allah fandino Nelaaɗo? Si tawi o, ko honɗum woni seede mum? Suratul Insan. Bi rabbi, enen, neɗɗo, walla watta leydi. Yo Allah newnan en laawi arooji ɗin, inchallahu taala, timminen ɗum ɗen. Ɓay korka kanka mo ñande wootere ƴettanten ɗum. Attiri Oustaz Mouhammad Ba, yo Allah ɓe ko moƴƴi. Ɓe ɗuma, ƴettana en ɗum ɗon, no ɗumanore fii no habbere, kono ɗum ɗon acca, yaa, si Allah jaɓi, lewru ndu muuto, hara si yewtama yejjitataake. On tuma kala mo ko yimɓe ɗo, kamɓe anndi ko ɗum programme ata e ko arata kon. Haray min o mi gayna toɓɓere an julde nden, e yontere hannde, inchallahu taala, no hannde waɗeten, parce que en anndaa haray si ɓee ɗo suuɗaaki woodi. Anndi ko ɓe yoɓata paati ton woɗɗaaka ɓe hotta. Ɓe waawi wi'ude ɗum mbimmi men yehi. Anndi ka leydi ga, naa ko ɗum wiyetee frontière. Jooni sakko ɓe ano baara. Jooni noon haray, inchallahu taala, ɗum haray tere hannde ñawlen e mawdu on ko Allah newinani ɓe o. Min kadi mi ñawlo on ɗum ɗo. Sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma ij'al akhira da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray tigi tigi, musidɓe julɓe, e weltanike karamoko meɗen Muradu Moƴƴuru. Wan non, ɓe tottiri mawdu on haqqe makko on tigi tigi. Haray tigi tigi ɓe laɓɓinani en poy poy ko ɗaɓɓira en e nde ɗo julde kon. Ɓaydu Pullo Fuuta wi'ay, alaa ko ɓeydi njoori e dow njoori. Sabu noon, naa faaleede yo welu do, haray ko faaleede yo ɗuuɗu. Kono noon, yewtere nden ko haana yewteede nder ton kon fof, ɓe maakani e wonde haray imma ɓe maaka, ɓe yewta ma ɗum, ɓe sappanoo en. Ɓe maakiino noon wonde si tawii a sappanike, jogiiɗo haqqil ɗum no yona mo. Haray tigi tigi julde nden, so ndaari Lislaam o, musidɓe julɓe, wa laqad i'tana al-islam bi amri salat ila an amara biha fil hadari wa fis safar wa fil amni wa fil khawf. So ndaari faydu, wa fil maradi wa fis sihha. So ndaari, musidɓe julɓe, Islaam on hakken ko tawi toppitike fiyaake nde ɗo julde, yamiri yo nde ɗo julde reene mum. Amara al islam bil muhafadati ala salat fi kulli halin min al ahwal. So ndaari on tawi Islaam o yamiri yo ndee ɗoo julde reene e mum kala alhaali wonɗo. Si tawi hiɗa tabiti an neɗɗo on, a yamiraa yaa reenu ndee julde. Si tawi ko e hoore seteyaagal wonɗaa, maana hiɗa voyage, hiɗa yalti, Islaam no wi'a reenu ndee julde. Si tawi ko fewndo hoolaare wonaa, Islaam no yamiri yaa reenu julde nden. Si ko fewndo kulol, Islaam no wi'a reenu julde nden. Masalan, fewndo hare. Ndaari hay ka jihaadi, hay ka hare, Islaam no yamiri yo juule. Fewndo cellal, Islaam no wi'a juul. Fewndo nawnuɗaa, Islaam no wi'a juul. Sina hay tawi jooni a accaama faamondireede. Taa jooni a jogaaki haqqille ɗe anndanɗaa hoore maa no wallituma reende julde nden. Idan haray fii nde julde no mawni, musiɓɓe julɓe. Julde nden Nelaaɗo maakani en, sallallahu alaihi wasallam, kayri woni umudu din. Fa inna umudahu as-salah. Nelaaɗo maaki ko julde nden woni doosal, maana tugalal ngal anndanɗaa hoore maa no tambi kaa ɗoo diina. Si tawi woni on tigi accii julde nden, haray diina kan fow o aggitii e leydi. Ɗen anndi ɗaggal ngal, masalan, wano ɗo ko yewtee ko enen annduɓe Fuuta ɓen, na on ɓe ɗoo ɓen. Jooni haray tigi tigi so on ndaari ndii ɗoo mbilndi on ndi hoore men ɗoo, ko tugaale ɗen woni ko juggini ndi. Ɗum ɗoo si tawi liɓaama ɗii rukunuuji ɗoo, ɗum ɗoo si liɓaama tun, ɗum ɗoo kadi aggitotoo ni wonoo e hoore men. Haray ko ɗum ɗoo woni ko tambi mbilndi ndin. Idan haray Islaam on kañum kadi ko julde nden woni ko tambi. Si tawi tun on tigi accii julde nden haray o yeebii diina makko kan. So ndaari ko ɗum waɗi Islaam e nder sariyaaji ɗin fof, sariyaaji Islaam on ɓaawo tawhiid o Nelaaɗo yottinii ɗum duuɓi 10, on tuma noon si Allah nodditi ɓe tabaaraka wa taala farli e maɓɓe ndee ɗoo julde. Musiɓɓe julɓe, so ndaari ko julde nden Allah adii yamirde ka. E kadi karamokooɓe wi'i, selli e yewtereeji Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wonde ko julde nden kadi sakkitetee hatteede ka diina. Ɗum woniri noon nde adaama yamireede, ko Islaam on yotti, kayre adaa yamireede e golleeji ɗin, kadaalika ko kayre sakkitotoo majjeede, ay hatteede hakkunde julɓe ɓen. Si julde nden yehi, ta Lislaam yehi. Idan ko ɗum waɗi haray fiyaake julde nden no mawni, musiɓɓe julɓe. Haray ɗe yamondira tigi tigi reenude julde nden kala alhaali wonɗo. Julde nden yo jarane kala huunde. Ko ɗen anndi Nelaaɗo maaki, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yawmal qiyama as-salah." Ko kayre neɗɗo on adetee ndaaraneede, ƴeewaneede e golleeji makko ɗi yawmal qiyama. Ɓaawo o ardii e tawhiid selluɗo. So ardaali kan e tawhiid, haray ɗum o ndaarataake few. So nanii neɗɗo ƴeewaneede golleeji muuɗum ɗin, ƴeewaango tawa ko suɓaango, yiɗaango, ko so tawi mo ardunoo e tawhiid. Idan tawi mo ardunoo e tawhiid, on tuma ndaaree julde nden, ka golleeji ko julde nden, ka haqqeeji ɗin hakkunde maa e tagoore nden ko ƴiiƴan ɗan. Sabu hadiis goo kadi no addi, ko adetee ñaaweede e dow neɗɗo on ko fidde maa. Kono ɗon ko haqqe hakkunde maa e tagoore nden. Sabu ko haqqeeji ɗiɗi, ko haqqun lillah, haqqun yani baynaka wa bayna Allah, wa haqqun baynaka wa bayna ibadillah. Ko haqqe wonɗo hakkunde maa e Allah, e haqqe wonɗo hakkunde maa e jeyaaɓe ɓen. Haqqe wonɗo hakkunde maa e Allah on ko ndee ɗoo julde woni ko ƴeewoytee taw yawmal qiyaama. Si tawi wonii nde moƴƴii, alhamdulillahi, golleeji hedditiiɗi ɗin tawi ɗa marnoo raɓɓinɗinaare e muuɗum maa no mankirnoo. Sabu ko julde nde moƴƴi kon, Allah yaafo maa, ɗi fow ɗi moƴƴa. Si tawi kadi wonii nde moƴƴaali, haray golleeji hedditiiɗi ɗin kadi bonay. Idan ko ɗum waɗi haray neɗɗo on no haani wattande yiila e ndee ɗoo julde. Kala alhaali wonɗo, accitana kala himme mo jokkuɗaa, himmiraa ndee ɗoo julde, musiɓɓe julɓe. So yiɗen wulla, alaa sottude, alaa marsude, en alaa avansude, huunde alaa yaade. Wallahi, so en yeƴƴitike en taway ko haqqeeji Allah ɗi woni en reenaali. Kono noon ko so en reenii haqqeeji Allah ɗin, Allah subhanahu wa taala hoynanay. Si julde nden no reenanoo tigi tigi, masalan no ɓe maakiri ni, "Inna salata tanha anil fahsha wal munkar." Si en ndaari hara julde nden no reenanoo, albalawji ɗin uytotono e hoore meɗen. Albalawji ɗin uytoto e hoore meɗen. Ndaaree salafu salih, musiɓɓe julɓe, si goɗɗo sattiranooma, yehino haa sattiraama, o dogay kisan ka julde. O salligoo, o yaha ka juulirde. O ruƴƴa, o fewta Allah tabaraka wa taala. En anndi jaka, en faami nder ɗon jaka no jeyaa e asbaabu arrisq, jaka reenude ndee ɗoo julde ka. Fewtude Allah. Kono on anndi kadi julde nden, si tawi woni a ari e mayre, haray kala ko jokkunoɗaa a tertike. Si tawi ɗa himmirno goɗɗum, hannde kadi himme ma ɗen yehi e Allah subhanahu wa ta'ala. No jeyaa ka Allah yaawata nootaade neɗɗo, jaabinana mo du'a, tuma o ƴetti hakkille makko ɗen fof o huccintini e Allah, ɓernde makko nden fewti e Allah subhanahu wa ta'ala. Hay sa naati ka julde hannde kadi, ko e Allah fewtuɗa. So i salafu salih ɗum no jeyanoo e dewe maɓɓe mawnuɗe, e geɗe ɗe ɓe anndanɗa hoore ma hiɓe wattani hakkille e muɗum. So tawi tun woni neɗɗo sattiraama, hoyaali, o dogayno kisan. Salligo haa moƴƴa jiɓoɗa. Sa aynike mo ara, a sikkay ko problème goo heɓi, ko problème goy. Hay si tawi alaa sottude ɗum ko problème moolanaɗo. O doga haa ka nder juulirde. O ruƴƴa o toro Allah subhanahu wa ta'ala. Haray ko ɗum waɗi, so yi'i ɗen wulla, en alaa sottinde, huunde alaa yaade, huunde alaa marsude. Goo en hebbi bakkatuuji, iɗen raɓɓinɗini e toppitaade sariyaaji Allah ɗin tabaraka wa ta'ala. Wattiiɗo musiɓɓe julɓe, ɓe findini en e geɗe heewɗe telen makko yiltotoo. Masalan, ɓe fuɗɗorani en taw oo ɗoo neɗɗo wi'uɗo wondema haray oo ɗoo kanko mo gonɗini Qur'aana kono o gonɗina sunna. Hada min ajabil ujab. Maana kanko mo gonɗini Qur'aana o gonɗina sunna. Jooni noon, musiɓɓe julɓe, so o gonɗina sunna, maana o gonɗina laawol Nelaaɗo on, sallallahu alaihi wasallam. Ko maana o gonɗina laawol Nelaaɗo on. Sabu sunna ko ko Nelaaɗo addi ko. Idan o gonɗina. Idan oɗo honno faamirta Islam? O wata faamude Islam. Karamokooɓe wi no jeyaa e fedde wiyeteende Al-Qur'aniyya. Maana annahum yakfihim Al-Qur'an. Kamɓe o yoniiɓe maana Qur'an on. Amma sunna on ɓe memata. Wo sabu sunna, hadisaaji lowɗi no ara e mum. Tigi tigi, haalaaji woɓɓe no tafe to wiye ko hadise. Jooni haray ɓe terto ɗum ɗon. Ɓe fewta Qur'aana on. Qur'aana on kam a yiyata toon ko sella. Maana kamɓe Qur'aana yoniiɓe. Ɗum ko fuɗɗoode majjere non. Arwande e majjere ko ɗum. Nde wi'uɗa an a faamay Qur'aana, a janngaali sunna. Karamokooɓe ɓe misani en naane, ɓe maaki. Jooni, na sunna ɓannginan ma ɗe julɗeele no juulirtee. Taw, ay kayfiyatu sala, est-ce que julde, Qur'aana on no findini ɗum ɗon? Allah ko wi, "Wa aqimu sala." Wa aqimu as-sala. So ndaari ɗo jooni oo ɗo jumla arɗo ɗo, o aaya ɗo, on taway ko mujmal won ɗon ka. Ko amrun mujmal. Ko huunde nden ɗon hawti geɗe heewɗe. Ko Allah wiide wa aqimu sala. E kadi so wi buy no bonira julde mum ko anngal nande o aaya. Sabu Allah wiyaali wa sallu salata ka. Allah ko wi wa aqimu as-sala, o wiyaali wa sallu sala. Feeway ka feewata? No feewa, kono si tawi woni ko non Allah wi'irno, haray no kono juulirɗa fof moƴƴi. Wa sallu sala. Ɗon sa juuli julde gasi, kono ko Allah wi wa aqimu sala. Ñinne julde nde, woɓɓe wiya ñiiɓe e julde. Ñiiɓe e julde, wi tun ñinne e julde nde, sabu nde ñiiɓata ala nder ton. An neɗɗo on a ñiiɓa e mayre, nde waawa ñiiɓude. So ine Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam goɗɗo naati ka juulirde, o salmini Nelaaɗo, Nelaaɗo salmiti, o juuli. Haa o salmini, Nelaaɗo maaki, "He, yeltito juula, a juulaali de. A juulaali." Ɓe waddi ɗon ka raɓɓinɗinde haala laabi tati. On tuma wi, "Neele, mi woondiri on nelɗo ma e goonga, mi waawataa moƴƴinde ɓuri ɗum ɗo. Walladi ba'athaka bil haqqi la uhsinu ghayra hada." Mi waawataa moƴƴinde ɓuri ɗum ɗo. On tuma Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakani mo non, awa si tawi woni a habbiri, ko ni warrata, ko ni warrata, haa nde ɓe gayni hadiis on. Idan holli jaka ɗaɓɓaaka, ya juulir julde nden no faaliraɗaa non. Ko ma kayfiyatu iqamu sala on, ko ma annda ɗum ɗon. Kayfiyatu iqamati sala. La budda on tigi annda ko honno julde nden ñinnirte. Wa dhalika an tuaddiyaha kama amaraka Allahu ta'ala bi itiyani arkaniha wa shurutiha wa wajibatiha wa sunaniha wa mustahibatiha. Ɗum woni maana reende julde nden nde addirta nde no Allah yamirma non subhanahu wa ta'ala. Addude tugaale ɗen, addude sartiyeeji ɗin, addude waɗɗiiɗi ɗin, addude farillaaji ɗin, addude sunnaaji ɗin, e yiɗaaɗi ɗin. Idan ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe wiyani mo, "Yilto dey juula, a juulaali taw." Ko waɗi non, o addaali julde nden no haaniri non. O addaali julde nden no haaniri a tottireede non. Ko ɗum waɗi haray ɓee ɗoo wiiɓe innaaɓe Qur'aaniya, kamɓe Qur'aana yoniiɓe, ɓe janngataa sunna, ɗen anndi ɓee ɗoo. Seyf Albani Zano maaki, ñannde goore mi tawaama e nden fedde, goɗɗo e maɓɓe ne juula, mi haawa. Tawi no hawni mi, ay, ɗum o anndataa no juulirta. Tawi o janngataa sunna. Musiɓɓe julɓe, Ko sunna le janngini no julde nden juulirte. Haray ko honno o juulirta? Hein? Idan ko haali kon ko yo on tigi kan ɗaɓɓitu ko selli e sunna on kon, wallitora ɗum ɗon ka Qur'an. Kono so mankini ɗum, haray tigi tigi oo ɗoo o faamataa diina. Bal o ɓurtay tuma, la yaziduhu dhalika illa aman wa bu'dan anil haqqi. Kala wiiɗo faamay Qur'aana, faamay sunna, faamay sariyaaji Alla ɗin, o rewaali e sunna, ɗum ɓeydataa mo si wonaa bunɗan e woɗɗitaade e goonga kan. Ko ɗum waɗi ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala salama wal afiya. Hiɗen toro mo at-tawfiq wa at-taysir. Yo Allah hawrindin en, o newinana en kadi. Idan haray la budda, musiɓɓe julɓe, toppitoɗen nde ɗo julde no ɓe maakiri ni. Haray tigi tigi en alaa jonnude e yewtere nden, haa sabu ko ɓe yewti tigi tigi ko ɗaɓɓa nder ton kon. Haray enen kadi ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana, ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Musidɓe julɓe tedduɓe, en weltanike waɗanɓe en bayaana ɓen foti foti. No woɓɓe taariki ɓe maakiri nii ɗe, ɓe tottiri haqqille toɓɓe ɗen foti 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 foti. Ɗo heddi si tawi woni en naniri no ɓe maakiri nii. Wallahi, hino laaɓi boy no faamini moƴƴa non. E weltanike waɗanɓe en taali ɗum ken kadi. Kamɓe kadi koko maaka kon ko ɗum woni ɓe koye maake e ɗum ɓe ɓeydi yeñande. Ɗum noon no saɗi moƴƴa non e nder hakkunde ɓen ɗon ɗiɗo. Maana waɗoowo bayaana e waɗoowo taali ko seeɗa ɓe waɗirta non. Haray ko mi faala ɓeytude ɗon seeɗa, maana anndintingol en ko ɓe anndintini en ɗo, maana tuggangol en huunde. E maako non, "Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar." Tanha anil fahsha'i. Julde nden nde haɗay pankare. Eyi, mi hawri ka aya Qur'an oya ka lewino toon nde, "Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkar." Eyi, karamokooɓe no firi on ɓe heñi moƴƴa. Ɓe inni hino jeyaa e fahsha'i mo Allah haɗi ɗo, wi'ugol goɗɗo, accano mi haqqe konnguɗi ɗin ko fotnoo ɗi laaɓira faamay nde, ɗum faala, wonaa ɗum aawaseyaagal. Wi'ugol paykun, ɓuytinay kun jooni, wuccinay kun jooni, ɓakkinay kun. Eyi, sifa ɗen geɓe, wonaa ko neɗɗo waawi waɗde. Eyi, ɗum ɗon, ko e konnguɗi yaltinayɗe neɗɗo on e neɗɗankaagal makko, yaltina mo e mokobankaaku makko, e ɓuyta miri makko, sabu noon yaltude konngol makko e cadre neɗɗankaagal ngal. Eyi, isan haray si tawi woni paykun waɗi ko metti, mais ko yaa wi'u, si a fillike ɗum en huwondiray. Maa ɗum mi piyete jooni. Eyi, eyi, mi piyete lewru 5, maa mi piyete lewru 10. Sabu noon lewru neydi duwaaka feƴƴude 10. So a ɓurti, so a wii jooni mi piyete lewru 20 kadi, ya annda waɗi ko a wowli ko Nulaaɗo maaki wota waɗu. Isan, sifa non no, ɗaɓɓaa ko hulɓiniraa mo, maa ɗaɓɓaa ko kambiranaa mo, hara wi'aali ɗum ɗaa ɓay anndi jaka ɗum ɗon ko e fahsha. Ɗum ɗo noon mi taw welsindaare nden no e am miin. Hino e ɗuuɗuɓe kañum kadi haa hewtoyi sah yoga e annduɓe. Tawa hino welsindanii lan anndi, wonaa wonde ko anngal rentaare, kono ko welsindaare tun, so tawi woni anndintinaaka kañum kadi welsindaare nden heddoto. Ko waɗi noon ko ɗum subhanahu wa ta'ala wi'ata, "Fa zakkir inna zikra tanfa'ul mu'minin." Maanaa ko anndinti. Oyi, ko annduɓe ɓen anndintinte, ɓe anndaa ɓen koye janngine ka. Eyi, ko ɗum waɗi haray sifa ɗin konnguɗi kadi, miɗo rentina hoore am, immorde e kuusaade rentinen ɗo hannde e muɗum, haray e denndaangal julɓe kadi, ko ɗum waawi yottaade fof muɗum. Eyi, ko waɗi noon, si on tigi annditi kadi konnguɗi ɗin ko winndeteeɗi, ngol konngol ɗo yonti janngo o yeeso Allah subhanahu wa ta'ala, mo tawata o dari nokka juulde makko wi'a, "Allahu akbar." O addi o hamzatu tabdil ɗon. Ma hiɗon ngeli si tawi aɗa yaade ketira e makko, hara mo ɗaɓɓa denndaangal konnguɗi kaanɗi ɗin fof muɗum, o pottina ɗum, o wonci ɗon to adda konnguɗi ɓuri teddude e laɓeede ɗin ka. Jooni noon ka ketira e makko, ma ɗum ka laamu makko, jooni noon lanɗo lamɓi on, sey a janngoy ɗum. "Iqra kitabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba." E tawi noon ko sifa ɗum woni ko janngoyta ɗum, ɓay pellata jannge ko on ton kon ni ñande gooto fof ko karamoko. Hiɗon anndi hara ene hersini ka. Awa ko ɗum waɗi haray ɗin ɗon konnguɗi kadi hino jeyaa e ko karamokooɓe naadi ka fahsha e ton ɗe. Inchallah, haray ko ɗum ɗo ɗum fammi anti, inchallah. Wallahi, hannde ken kadi e ɓeydike moƴƴa, wonde mi wowi wiirde noon ɗe toujours. haray wota en manku e sifa ɗi tordeeji. Wallahi nafoore ko heɓotoo ɗon kon, ko min tun e karamoko an tun min weddodata to ɓe fiinami deftere nden, ɓe yaahi ɓe hawji, min kadi miɗo hawji kon. Wallahi en heɓataa ɗi nafooreeji ton ɗo. Manan fof ko heɓeten ɗo kon. Inchallah, haray ko ɗum ɗo mi annditine noon, yaafoto inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.